Ɗum mooɓete. Ka banu Adama woni neeɓi seeɗa o, mo hatonjini e ñaamugol, mo hatonjini e yargol, mo hatonjini e takkitagol, mo hatonjini e fowtagol. Jooni noon o addi ɗo lonto. So a wiyay ɗum ɗa moƴƴa, a wiyay ɓe na ɗum ɗo moƴƴi, jooni accite ɗum ɗo kono ihi. Kono accite ko jokkuɗon kon, e hoore mi jokkata, mi jonnata hunde ko jokkon, ɗum fayre haray ko jukkingol noon. Kara on tigi jaɓirta. O wi sappa ɓum ɗum ɗo, istina'ul ma'rufi li ahlil mayyiti. Ko moƴƴingol moƴƴere wonande yimɓe faatiɗo on, siɓɓe makko, istina sana'a. Ko moƴƴingol, ko fabrikugol, ɗon witta almasna, usine ka piiji ɗi moƴƴinte ɗon, sana'a moƴƴini. Almaruf moƴƴere, koko tawata fof no andi ɗum ɗo mo be no yiɗi waɗude ma no yiɗi waɗanede. Ɗum ɗo no anda sinama moƴƴere no yaaji. Konngol moƴƴol tun, konngol welngol ko moƴƴere. Okkorgol goɗɗo ko moƴƴere, duncangol mo ko moƴƴere, kalangol mo tana e albala o fokkitannoɗo mo ko moƴƴere. Kono ko o faandi ɗo, ko waɗangol yimɓe faatiɗo on ñaameteeji ñande faatunde nden waɗi. O yustahabbu no yiɗa, sun'u ta'ami moƴƴingol ñaamete li ahlil mayyiti, moƴƴinan ɗum yimɓe mayɗo on, siɓɓe makko ɓatti ɓen ka nder suudu. Wa yaqumu bidhalika, no darano ɗum ɗon, al aqaribu ɓattondiraaɓe ɓen, siɓɓe, musiɓɓe, e nde ɓeynguure faatorande. Awil jiranu ma kawtal maɓɓe kawtal faatoraaɓe ɓen, yawmal wafati, ñande faatunde nden waɗi. Kawtal ngal yo moƴƴinan siɓɓe faatiɗo on tigi tigi, ka fure on ɓura jeyeede ɗon. Ma siɓɓe faatiɗo on kono ko woɗɗitiiɓe seeɗa. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako nelaɗo kaw maako no, ɓay ewol faatunde Ja'fara hewti, nelaɗo maakani jama on isna'u gollane li ali Ja'fara, ɓeynguure Ja'fara nden ta'ama ñaamete, gollaneɓe ñaamete, moƴƴinaneɓe ñaamete. Fa innahu, ko haani andugol kon, gadi atahum, gonɗi ari e maɓɓe, amrun, huunde, fiyaake, yushghiluhum, aw yashghaluhum, nden ɗon ko nden ɓe hilnoto, nde maapiniɓe, ɓe jokki ɗum, shaghalahu, ko hilnagol ɗum, ɓe heɓi ko ɓe hilno. Hara hande kadi nawigol ko fi cippingol wureje e saggingol wureje. Amma an yasna'a ahlul mayyiti anfusuhum ta'ama li ghayrihim. Amma yimɓe faatiɗo on tigi tigi, kamɓe tigi ɓe moƴƴingol ñaamete, ɓe moƴƴinana ɗum woɓɓe goo, wano enen andirɗen non ka meɗen ɗo, fa hadha makruhun, ɗum ɗo no aña. La yanbaghi, ɗum fodda. Lima ko fihi won ɗon min ɗo no monti. Lima fihi, fi on ala ɗo min. Lima fihi, sabu ko woni e mum, min mudha'afati al-musibati alayhim, e sowindirgol musiba on e hoore maɓɓe. Aggindirangol ɓe musiba, aggindirangol ɓe tampere. Joni yimɓe jogii fatunde. Siɗɗo maɓɓe on maayi, no gasa ko o addano dépense. Yimɓe jogii on sunu, yimɓe jogii nden ande. No gasa mo acci ɓikkoy, ko honno koye ne'irte. Watta ɗon kadi tawa kadi ko fawgol ɓe dépense, yo ɓe ɗaɓɓu saakuji maaro. Yo ɓe ɗaɓɓu nebban, ɓe ɗaɓɓu basalle, yo ɓe addu e ɗum ɗo, yo ɓe addu ɗum ɗa, ɓe hirsu nagge. E ɗum ɗon kadi ko muradu go. Hi, be wakkilo ɗon. Hi, seedirtaake ni. Menen ɗo, taw on defu men hersa. Tawi ta men defu on hersa. Joni onon, dande en hersa. Hein? Haray woni aggidirgol musiba, nani, lombindirangol ɓe musibaji. Lombindirgol ngol non ko moƴƴi, ko moƴƴereeji ɗin, conci ɗin lombindirgol ngol na ella. O anndi ɓen aggindirgol ma lombindirgol. So on tigi waɗi conci goo ley, o watti conci goo hoore ɗum, ɓen o lombindiri. E nokkeeli buy, mo heɓi faatunde, fayda haray naafi no faatiiɗo on wattiniri e na ɗum maapini mo. Ko honno o sertita e o jama? Ɗe berle, berle. Awa, délégation kaarijo, délégation iwɓe ɗo ɓen, awa laamu ngun ɗa, awa almaami ɓen ɗo, quartier on ɗa, awa, futu ɓen ɗa, ɗum a sikkay tun peera. Bal no waawi ɗum wona hara fayda ko ala hisaabi dafnil mayit. No waawi nenne surroygol ngol fii haa neemaaji ɗen lanna hettaade. Non, non, e ɗum anna jooni haɓɓoɗen tawo. Awa haa ko jokka kon gasa. Mi yehi nokku goo surrugol faatiiɗo ka amen tigi ɗi. Awa tawi noon ko mawɓe nawnuɓe yirgi haa ɓe faati hakkunde alansara e futuro. Inna jooni ko bimbi. Ara bimbi, woɓɓe goo eɓɓi jooni 10 heures yo wattine. Par ce que hari ɓe nawni, ɓe yirgike, hay ka ɓe ngarno nge 10 heures tawi ka fure on woni ɗon fuɗɗike ɗumannaade. Awa kono tawi nagge no wallina. Jooni noon, berɗe ɗen ka woni ɗon no woɗɗi, woɓɓe goo ko tooni berɗe ɗen toon, ko toon iwi. Ɓe faalaaka immagol ɗon, ɓe yaha ɓe surroya, ɓe artita ga fii nafakkaaji ɗin noon ɓe hootitoya kadi. Jooni ko ɓe faalaa ko yo ɗum annara si wattinaama ɗon, ɓe rewra ɗon, ɓe feƴƴa. Ɗum takka jolda ƴawra awa gunndooji waɗa, kono tawi gasata ɓeyni heyi tigi tigi on. E waaju ngun ɗo haray, jooni ɗo waawi jokkande en ɗo, kono ɗo haray, be tonngitoɗen ɗo taw. Ani wattingol ngol ko laatoyi ko ka alansara. Tawi menen rondiiɓe ɓen ko be waɗa parfum ka kinema. Sabu habbagol tun ñaamete werdeeji. Ɗum kadi woni muraadu. Ɗum ɗo hay no hawni haa feƴƴiti. No hawni. O wi, "Wa in hadara man tajibu diyafatuhu." Si tawi ari ka fii wattingol, mo tawata no waɗɗi wernugol ɗum. Diyafa ko wernugol, ɓe ne baytu diyafa, suudu ka hoɓɓe weerata. Mo tawata wernugol ɗum no waɗɗi, ka garibin wano tuŋarankojo iwɗo ka woɗɗi, masalan, e piiɗe misal, ustuhibba haray yiɗama an yaquma al jiranu wal aqaribu, nde daranto kawte ɗen e ɓattondiraaɓe, siɓɓe faatiiɗo on, ɓe darano bi diyafatihi e wernugol on ɗon. Badalan ka lontagol an ahlil mayyiti, gaay yimɓe faatiiɗo on, ɓeynguure faatiiɗo on, hara na ɓen ɗon dari kadi e wernugol. Maapo ko honɗum ɓeeɗo hoɓɓe, honɗum ɓe ñaamata. Tamo no annda woɓɓe iway ka woɗɗi. Tentini wano ka fulawaaji meɗen. Ɗum ɗo iway e hoɗo ko tawata o seppay wano fayda 10 kilomètres o ara. Fii tawegol wattingol ngol. Yani, o yaltay toon bimbi, no gasa hewtoyi kadi jemma. Si oɗo heɓaali hay huunde ko ñaama, haray, sonja waɗay. Ma jooni ko iwɗo e saare, ƴetti oto muɗum ari. Ma ƴetti, honno wiyete, transport ari. Tawa ka woɗɗi ko woni 50 kilo, 100 kilo. Ɓeeɗo haray, wernugol ɓe ino haani. Kono ko hombo daranto ɗum ɗon? Haray kawtal ngal yo eɓɓan ɗum ɗon, ɓay no annda haray musiɓɓe maɓɓe e weldiɓɓe maɓɓe iway nokkel go ka woɗɗi ara fii tawegol wattingol ngol. Haray ɗum ɗon yo siɓɓe woɗɗitiɓe ɓen seeɗa, esiraaɓe, woɗɗitiɓe ɓen ka gorol e ka dewol faatiiɗo on, yo ɓen ɗon yo kippu ɗum ɗon, kañum e kawtal ngal. Si ko ɓen ɗon defi, prépari, haray ella alaa e muɗum. Kono wona ka ko yimɓe mayraaɓe ɓen tigi, ani on tigi ko ɓeyngu mum maayi, tawa ko kanko kadi ɗaɓɓata ñaameteeji ɗin, ko wernata yimɓe ɓen ko, maa ko ben on tigi maayi, tawa ko kanko daranto ɗum ɗon, maa ko ɓiɗɗo on tigi maayi, ko kanko daranto ɗum ɗon. No haray no junniti haa, o wii no aña. O wiyaali no harmi, haray fuqahaa en, hiɓe renti konngol wiigol no harmi. Enen hiɗen yawi ngol konngol, kono kamɓe ɗo e wi'e no harmi, hara ɓe heɓi dalil mo tawata la yahtamil. Alaa no faamora e dalil on si wonaa wonde ko no harmi. Sinaa ɗum ko ɓe heewi takkorde no aña. Naam, ko non, ko ɗum woni rentagol ngol, bugagol tun harmi, a waɗi ko harmi, a waɗi ko dagaaki. Ɗum yo yimɓe yo rento ɗum moƴƴi. 11 on, as-sadaqatu anil mayyiti. Waɗangol mayɗo sadaka. Sakkanagol mayɗo. Waɗa sadaka haa gayna. Anni yo baraaji ko heɓoto kon e o sadaka ɗo, ko mayɗo kaarijo, ko on mi okki. Ko ben an en, maa ko yumma an, maa ko pati an, maa ko soro an, maa ko sonna an. Hein? Yustahabbu sadaqatu anil mayyiti. No yiɗa waɗangol mayɗo sadaka. Lima rawa Muslimu, sabu ko Imam Muslim filli kon. An Abi Hurairata, itti Abi Huraira. Anna rajulan qal, wonde gorko goo wi'ino, "Ya Rasulallahi, ko an yo Nulaaɗo Allah. Inna abi mata, tabiti wonde ben an faatike. Wa taraka malan, o acciri ɓaawo jawdi. Walam yuusi, kono o wasiyanooki hay huunde yo men waɗan mo sadaka maa yo men accu ɗon. O wasiyanooki fii jawdi ndin hay fus. Fa hal yukaffiru anhu, taw si no yaafoo mo, an atasaddaqa anhu, nde mi waɗanta mo sadaka?" Qaala, Nulaaɗo maaki, "Na'am, hii." Ɗo jooni ɓiɗɗo on, o wi'i ben makko maayi, accii jawdi, kono o wasiyanooki jawdi ndin on warrayni ma on warrayni. Ka on tigi maayi ɗon, jawdi ndin eggi, jeyal mayri on eggi e juuɗe makko, hannde kadi yahitani ronooɓe ɓen. Si tawi o wasiyanooki yo ɓe waɗan mo huunde kaari e huunde kaari e ndi jawdi ɗo, hannde kadi ronooɓe ɓen ko ɓe waɗiri ndin jawdi ɗon woo ko kamɓe jeyi. Ko ɗum waɗi ɗo no waawi o ɓiɗɗo hara ko jawdi ko o roni ben makko kon tigi, ko ɗon o faala ittude o waɗana ben makko sadaka. No waawi hara ko jawdi ndi o faggitani hoore makko. Kilahuma siyyan. Ɗi fof hiɗi fota. Parce que fof woni jeyal. Imma malakahu biktisabin aw malakahu bi wirasatin. Foti ko on tigi jeyri jawdi ndin, ko o faggiti, kanko andi o yeeyu, ka o gollan goɗɗo o yoɓa, ka o aawu, ka o aynu, ka o tafu, ka o wifu. Ɗum woni iktisab. Ndin jawdi no hendori ni. Aw bi wirasatin, ma hara ko sabu ronugol. Fof woni jeyal makko. So waɗi ɗon sadaka, ma kala ko waɗi ɗon e moƴƴereeji ɗin haray ko kanko jeyi. Wano waɗi kan so waɗiri ɗum ko boni, ɗum kadi ko e hoore makko yantata. Yantata e faggitinooɗo on law madama o wasiyanooki. Ɗum ɗo holli wonde neɗɗo no waawi waɗande faatiiɗo muɗum sadaka, e ɗum waɗa, Allah waɗa sabu haa bakkatuuji on tigi si mo marno ɗi yaafaaka, ɗi yaafe. Maana o naftora. Walamma matat ummu Sa'ad ibni Ubadata, saanga yumma Sa'ad ibni Ubada faati, radiyallahu anha wa anhu, qala, Sa'ad wi'i, "Ya Rasulallah, ko a yo Nulaaɗo Allah, inna ummi, tabiti wonde yumma an, matat, o faatike. Afa atasaddaqu anha, ene yo mi waɗan mo sadaka?" Qala, Nulaaɗo maaki, "Na'am, hii." Ɗiɗo ɗiɗi ko holli ko ɓiɗɗo on woni e waɗande mawɓe muɗum sadaka. Ɗo, yeddondiral ɗuuɗa e mum. Mi annda yeddondiral hakkunde karamakooɓe ɓen wonde dagagol ka ɓiɗɗo waɗa sadaka anniyo ko mawɓe mum faatiiɓe ɓen jeyi. Ko yeddondiral ari, ko si tawi ko janano on tigi waɗani. Innen ko esiraaɓe on tigi. Maa ko bappa, maa ko kaawu, maa ko yaaye, maa ko nento soko, maa ko nen mawɗo, maa ko weldiɗo on tigi, maa ko karamoko makko. Ɓeɗo fof konti ko jananɓe on tigi. Yarli hewtay ka hewtata. Khilaafu no woodi hakkunde salaf. Kono Imam Malik no wi kañum hewtata. O wi yetti, "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura, thumma yujzahu al jazaa al awfa." Neɗɗo mara sina ko o golli kon. Kono on ɗon aya ko amma, Hunaka adilla tukhassisuha, wano ɗi dalilji jantiɗen ɗo. E Imam Ahmad, Imam Shafi'i, e woɓɓe goo, Cheikh Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim no sembini ɗum no moƴƴi, ɓe wi hewtay. Kala wo neɗɗo waɗɗo sadaka, o laɓɓini annuye o, o anni ɗi baraji ɗo wonde ko faatiɗo kaarijo o okki. O woɗɗiti, o ɓatti, ɓe kafi en ɗam, ɓe kafa en ɗam. Si tawi baraji heɓike, Allah ƴettay ɗum naɓa jonno yawoya. Naftoray. Allah huwa al-aqrab. Ɗum ɗon ɓuri ɓattade. Qala, on tumati Sa'ad wi'i, Sa'ad ibn Ubada, o wi'i, "Fa ayyu sadaqati afdalu?" Ko honno nge sadakaji ɗin ɓuri moƴƴude? Qala, nelaɗo maaki, "Saqyul ma'i," ko yarnugol ndiyam. Sadaka on ko ɓuri moƴƴude, ko waggol sadaka ndiyam. Kono noon na ƴettugol ndiyam ɗam hibba ka cintan, ma hibba e takko lekku, ma ya hibba e ngeru hu. Wona ɗum ɗum de. Sabu si tawi ko lekki ha to jinki e yarde, tawa siki yarnaka ki yooray, ko ceeɗu, ɗum ɗon ara ella ala yarnugol ki. Ma yarnugol daabe hu. Ko ɓuri moƴƴude ko yarnugol neɗɗo o. Ƴetta ndiyan ɗan yarna neɗɗo o, yaha sodude pakeji koya ye, senditana yimɓe ɓe yara. Anniyoɗa ɗi baraji kala ko heɓi ɗo, ko yumma ma en jeyi ma, ko ben ma en jeyi. No moƴƴi. Ɓe fatinoke. Ma si tawi a wawi wadde ɓuri ɗum, asu koloyru, ma forage, anniyoɗa kala ndiyan ko naftora, yaltuɗan e o forage ɗo, baraji mum ɗum, a okki yumma ma, ma okki ben ma. Ɗa wawi kafude ɓe, yumma an e ben an. Sa fala watta pati ma, sa fala watta kadi soro ma. Sa fala an e hoore maɗa inna joni feccere nden ko an, feccere nden ko mawɓe ɓen. Waqf no wawi waɗirede noon. Ɗa wadde waqf, anniyoɗa ɗum ɗon ko mawɓe ma ɓen e ma an e ɓiɓɓe ma ɓen. Fo hara no selli no moƴƴi. Waɗɗan ndiyam, ndiyam, yarnugol ndiyam no jogii nafoore. Ko waɗi si neɗɗo ɗon ɗaama, so heɓaani ndiyam ɗan, o waawata wuurde. Allah ko waɗi ngurdam ɗan ko e nder e ndiyam ɗan, ko yarete kon. O waɗi e nokkeeli buy, sa hewta ko ɓe ɓattuma ɓannande taw ko ndiyam ɗan. Ɓe inni wo ko arkhas mawjudin wa aghla mafqudin. Ndiyam, si tawi no woodi, ko ndiyam ɓuri hoyde piiji ɗin fop. Aha, ɗum no wawi wa ndiyam. Kono aghla mafqudin, si ala, ko ɗum ɗon ɓuri seerude e kala ko seeri kon. Ha? Haray ɗum ɗo no tawa ko lutti kon noon kadi kala sadakaji kon to heɓi feere o waɗi, ella waɗani. 12 on, 12, qira'atul Qur'ani alal mayyit. Janngangol mayɗo on Alqur'ana. O maayi ha o gayni mayde mokko. Woni fure on no ɗon taw surraka, woni surroyama. Janngugol Alqur'ana anni yo baraji ɗin ɗon ko o fatiɗo ɗo jeyi. O wi no sella ka sellata. O wi ɗo la ba'sa, o wi ella ala, an yajlisa al muslimu, nde julɗo jooɗoto, fil masjidi, ka nder juulirde, aw fi baytihi, ma ka suudu makko, fa yaqra al Qur'ana, o janga al Qur'anare nden. Ber wo ko Allah taginani mo, woni ko juzu, woni ko hizb, woni ko sumun, woni ko cortewol, ngol juuti, ngol raɓɓiɗi, woni ko aya goto. Fa idha faraga min tilawatihi, so gayni jangugol jande makko nden, sa'ala Allaha ta'ala, o torano Allah towɗo on, o toro Allah towɗo on, lil mayyiti, wonande mayɗo on, al maghfirata, e yaafuye, war rahmata, e yurmede. Mutawassilan, tawa ko o jokkorɗo, ko o ƴaaɓorɗo, ila Allahi, faade Allah azza wa jal, tedduɗo mawɗo on, ko ɓattorɗo Allah, o waɗi ƴanngal fi ɓattagol Allah, bi tilka tilawati, ngol dursitagol ɗon, ngol janngugol ɗon. Allati, ngol talaha, ngol o dursiti, min kitabillahi ta'ala, e deftere Allah townde nden. Wona wiigo jooni mi annike baraji, "Allahumma wasil thawaba ma talawnahu wa ajra ma qara'nahu ila ruhi fulani ibnu fulani." Wona ɗum ɗon de. Wona baraji ɗin wonɗa e neldude may ɗo. An ko janngirɗa Alqur'ana on ko ɓattagol Allah, toro non yo Allah yaafo kaarijo. Ko non kadi si a ari a juuli darɗe ɗiɗi, a ɓattori Allah ɗen ɗon darɗe ɗiɗi ɗe juuluɗa, toroɗa non Allah, yo Allah yaafo ma an, yo Allah yaafano ma ben ma, yo Allah yaafano ma yumma ma. Ko non sa hoori tenen ma alkamisa, a ɓattori Allah kan korka ɗon, toroɗa Allah non haajoji ma dagiɗi ɗin. Sa faala anniyoɗa ɗum ɗo, mi hoori ngal ñallal ɗo, kono ko mi ɓattor Allah ko mi hoori ɗo ko fii toragol yo Allah yaafano lan ben am. Hertinaɓe kamɓe tu, ma yo Allah yaafano yumma. No sella. Heddi ko anniyagol baraji ɗin tigi ɗiɗi mi jangi ɗo o. Kala ko mi joni a jangi ɗo juzu timmuɗo. Anniyoɗa ka fuɗɗagol janngol, Allah miɗo janngude o juzu ɗo. Kala o baraji ko heɓi ɗo, ɗi foppu majji ƴettuɗe no ɗi woniri non, jonanami ben am. Waɗu ka compte ben am. Ma ka compte yumma am. Taw si non no gasira. Naam, si tawi ko ɓiɗɗo waɗani ɗum mawɓe muɗum, no gasa. Ko waɗi golle ɓiɗɗo on ko golli kon, ko golle mawɓe ɓen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Inna atyaba ma akaltum maktasabtum, wa inna awladakum min kasbikum." Laaɗo maaki, ko ɓuri welde kon, ɓuri laaɓude ko ñaamuɗon, ko tawata ko onon faggiti, onon tigi faggiti. Ko onon ɗaɓɓani hoore moɗon haa heɓi ñaamuɗon ɗum. Ɗum ɗo ɓuri laaɓude. En anndi, Allah no manti Annabi Daawuda wonde kanko ko lakkere makko nden ko o tappiri junngo makko ngon kon o heɓi ko ɗum o ñaamayno. Lalmaaki non awa ɓiɓɓe mon ɓen ko e ko faggiti ɗon kon jeya. "Wa inna awladakum min kasbikum." Ko an faggiti, parce que on tigi kata katan ni yahi ɗo Madina, awa wopoliri ton e saretiji, he kote, he alaje ndire ɗumanne. Ha on tigi heɓi goɗɗum, awa inna, awa joni miɗo faala, mi faala jombude. Jiwo homɓe faalɗa kora. He ko honɗum heɓruɗa? A heɓi valise. I, mi heɓi ɗo joni valise ɗo haray nder complet wan 15 no ton. Awa ko honno heɓiɗa fi peera o? A, Allah arsikiɗan ɗo telen 5 millions ɗo fuɗɗode. Ah, ko an waɗi ɗum ɗon fuu. Anta tasa, yaha ɗaɓɓa yahooɓe, naɓa on haɓɓere goro, waɗa ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo. Yani ko kasbu. Kadi si njomba ari, ko e hoore kasbu njomba jooɗoto ɗon. Ɓiɗɗo on ko e hoore kasbu, e hoore wakkilaare ɓiɗɗo on woni e heɓeede. Ko ɗum kadi e ne'ugol ngol, ko ɗum wasi ɓiɗɗo on tigi on ko waɗi ko continuité, ko mawɓe ɓen waɗi kon, ɗum ɗon aray hewtoyey, inchallah. Fi kala Imam Malik kanko o wi ɗum ɗon fof hewta, kono hewtoyey. O wi, "Amma ijtima'ul qurra'i," amma moɓondirgol janngooɓe, "fi baytil haliki," e suudu mayɗo on, ɓe heewi holde Arabe nen halaka. Halaka haalikum. Halkiiɗo on halkike. No wolire noon kono hara, ɓe faandaaka ɓayni huɗugol on tigi. Janngooɓe mooɓondirgol ka galle faatiiɗo on, alal qira'ati e hoore ɓe janngu, wa ihda'uhum e neldugol ɓe thawaba qira'atihim, njoddi mbarjitaari baraaji ko ɓe janngi kon, ɓe nelda ɗum lil mayiti wonande mayɗo on, wa ita'uhum e jonnugol ɓe ɗon, okkugol ɓe ɗon, jonnugol ɓe ajran njoddi ala dhalika e hoore ɗum ɗon, min qibali ahlil mayiti immorde e telen sengo yimɓe faatiiɗo on. Fa hadha bid'atun, ɗum ko bid'atun munkaratun, añiniiɗo kadi, kaanuɗo, yajibu tarkuha, no waɗɗi accugol ɗum. Wa da'watul ikhwati lil muslimina, e noddugol musiɓɓe julɓe ɓen, ila ijtinabiha, yo ɓe woɗɗito ɗum o bid'a ɗo. Wal ibtiadi anha, yo ɓe woɗɗito mo fay, yo ɓe waɗir mo sera, ɓe pottito mo, ɓe woɗɗito mo. Id tawde lam ya'rifha salafu hadhihi al ummati salihu. Tawde andano o bida ɗo, andano ɗum ɗo moɓodirgol janga. Anniyo baraji ko heɓi kon ko fati ɗon e hoore on tigi yoɓete, jonnete goɗɗum. Ɗum attiɓe moƴƴuɓe ɓen e ɗe mofte ɗo, ɓe andano ɗum. Walam yaqul biha ahlul qurunil mufaddalati. Wowlali fi ɗum ɗon kadi yimɓe e zamanuji ɓurnaɗi ɗin, gire ɓurnaɗe ɗen tati. Gire ɗen tati, kala ma khairul quruni qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. E wowrunoɓe nder duuɓi 300 attiɗi ɗin, ɓen ɗon hay goto wowlali yo ɗum ɗo waɗe. Waɗali kadi. Wa ma lam yakun li awwali hadhihi al ummati dinan. Waɗi ɗo konngol Imam Malik, e ma'na mum, o waɗi iktibas. Ko wonano ka arande ɗe mofte ɗo, ko wonano ɗum diina ton, lam yakun li akhiriha dinan, ɗum wonanta kadi sakkitode mofte ɗen ɗo diina, bi hali min al ahwali, no wayi wo, no wayi. E alhaaliji ɗi fof. Ɗon andi noon, karama ko ɓe yettesoɓe goo no, yettesoɓe accanan hakke. Karama ko ɓe yettesoɓe goo, fayda ko ɗum ɗo woni métier o. Hiɓe jogii Alqur'ana sendaɗo, juzu, juzuje. Awa, woɓɓe si yahino tawa yimɓe Makka, ko ɓe lanto, ene, kamilu sendaɗo on ɗon andi ka ɗum yeyete. He, ko ɗum watto ɗum? Ene, ka julide amen ɗo, meɗen hato ñine muɗum. Min heɓay ɗum fatunde. Tawa ko kamilu je ɗe min sendata. Min yehi nokku kaari, ɓen kamɓe he juzuje ɗe no, sendata ɗum juzuje ɗe, 30. Ko ɗum min faala. Ma ɓe jogii Yasin. E Yasin 41. Ɗum ɗon fayda, fayande nden ko hewre ɗum woni e fatude. Ɓe tefa tun lando ko honto janganteɓe woni. Ɓe tefata o wona ɗo e janganere ɗo, o no jangayno, ka jangatano. O no juulayno, ka juulatano. O no fewno, ka feewa. Fayda haqqille maɓɓe ɗen ko woni ko ene ɓe nodduɓe en ɗo. Ɓe no jogii moyen. Haqqille nde ɓe tawa hino otowal bambungal pinewi. Ya, ɗo kadi goɗɗum gere, a yaali ɓe. Otoje tati no gaari nder ton. Awa, si tawi ko non wayi, si tawi sendama goɗɗo heɓaali. He, awa, min kaari, kaari no añimmi. O senduɗo o jonnaali lan min. Imo andire lan wawi jangude. Ta non woɓɓe jonnete ɗum, ko ɓay tun ko munu munu wona e waɗede. Kono si tawi ɗum ewneteno, muradu areno ton. Ani jango ɓen pellet ko ɓe jangiri, ko ɓay ɓe yoɓete. Sina ɗum ɓe nana, mi ala, miɗo jogi, mi ala tan, miɗo yaade nokku kaare. Hay so tawi ko joɗagol tu yara ataya, wowla haalaji njani, haala e ɗum no ɓurani ɓe wigo, yahay to jooɗo janga, haala heɓata hewnde. Nodduɓe ɓen, wonɓe yoɓde ɓen, woɓɓe ko fonctionnaire, woɓɓe ko yimɓe ñaatiri poosa, no wayi, no, ala no wa'a. Ɓen kadi fayda, no andi ɓeeɗa ɓay yoɓay ɓe, fayda teddungal ala. Hono timmini, awa dow ko yo laɓɓin nani, ko yo waɗi hunde kaari nani. Yawre no wode mum, hani karamo ko jon so waɗi yo yawe, o yawete. Ɗum ɗo wona ko hani few. Hana ka njulorede sifa ɗum ɗo. Ɗum noon no yaññilore taw sikku enen tun woni e wadde ɗum koy. Ɗum woni nokkele bus, nokkele koy hay leyɗe Arabu go. Leyɗe Arabu go ɓe tawata tawhidi on nokkele buy ton tawa no yuppiti seeɗa, a tawa sifa ɗum no wodi. Ko umma on heɓi nde nawnare ɗo, nawnare majjugol diina mum kan. O zamanu men ɗo sina Allah no heɓɓitade joni piiji ɗi no ɗumannade. Kono ɓurɓe ɗuɗude ɓen ko mapin ɗum ko gande fi aduna. Jangali ko honno e heɓirta nguure newiɗo. Allahumma salli. Yo, anndi mawɓe Fuuta. Micro. Tawi. Ƴetta ɗo taw ɗo. Naam, haray on yaafoto dey, haray ko kuranji ɗin woni ko yahi. Ɗum ɗo wona ko haani. No jooni, ƴetten wonde neɗɗo jooɗo kañum tun, wona fi njoddi. O anni yo jooni, masalan, wano koto makko faatinoke, ma esiraaɓe makko faatinoke, ma kaaw makko, ma bappa makko, ma neɗɗo mo welduno. O ƴetta Alqur'aana o jooɗo ka juulirde, ma o kala ka o jooɗi. O fiɓa anni wonde la janngo ɗo juzu. Kala baraji ko heɓi ɗo, Allah ƴettu ɗin ɗon, ɗon ɗi woniri non, jonnanami kaari, mi okkimo. On ti jooɗo o jannga juzu timmuɗo, wona fi njoddi, wona yiingo, wona hay fus. Yalli ɗum hewtoyay ka hewtoyta. Ɗo cippiro molanango no hakkunde karamokoɓe salafiyankoɓen tigi. Imam Ahmad, Imamu Shafi'i, ɗum yini noon, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim, no tawti ɓe, e Ibnu Abdul Barr, Imamu Nawawi, karamokoɓe bus, muhaqqiqun, no tawti wonde ɗum ɗon hewtoyay. Baraji ɗi hewtoyay, ɓe wi qiyas ɓay si o ƴetti joni lakkere makko, jawdi makko, o waɗi sadaka, o anni baraji ɗin haray ko mayɗo on jeyi hewtoyay. Ɓe wi ɗo kadi, ngal dewal ɗo kadi haray ko non. Hewtoyay. Cheikhul Albani, Cheikhul Albani, rahmatullahi alayhi, ɓawo heti o masala ɗo, Ibnu Qayyim tawi no dartani, ɗum ɗo dartande molanande, sembini, moƴƴi noon. O inni, "Wonani men, laysa hadha ma kunna ahidna min Ibn al-Qayyim." O wi, "Wona ɗum ɗo men andirno Ibn al-Qayyim." Yani kanko Cheikh Albani, kanko o tawta e ɗum. Kono, la Allah, wongol baraji ɗin hewtoyay, ko ɗum ɗon ɓuri ɓattade. Kono noon na o semblant ko wona e waɗede ɗo kon de, moɓodirgol waɗa sama kala wi, awa jangira fi njoddi, tawa jande nden nde sella, annuye sella, ɗum ɗon aslan baraji heɓata ko sakko nani ɗi neldete oɗa ma oɗa. Sa annuye e neldete ko sa heɓike. 13 on, hukumu ziyaratil quburi, ñaawore juuroyagol qabruji ɗin. Immo digi yaha ka berɗe juuro qabruji ɗin. Ɗen andi nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, kanko ko jemma wonde o ɓaŋotono, o seeno baqiya, o juuroɓe, o waajitora, o du'anoɓe. Ha ñande go Aisha memi ka danki yi'ali mo. Ko honto? Honto o yahi? Kono imo andi, la no wowno yahude ka berɗe ton. O tawi, o yagol bakito yo taw e chambre sina makko, yo yahi ka o nelaɗo wowno yaade ton taw so luttoyimo ton. O inna ha no gasa wonno haray ko ka siniraɓe amen o yaari. O yahi, tawi ɓatti o tawi nelaɗo no dari, no du'o. No du'o. Awa, o dari ɗon ha, o nelaɗo ka gayno fokki ɗon tun, o burat, o dogi. O atti putu, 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 o hewti tun, o waali. Kono mo duppi, laaɗo hewti. Tawi, kono Aisha kori jam. Na hay fuy, ɗa ɗuppi dey. Wi, "Anti fi wadin wa ana fi wadin akhar." An ko wonɗa e miijaade ko na ɗum mi woni. Idan holli wonde shaahidu on ɗo, neɗɗo no haani yahugol ka gabruuji o juuro. Ɗi anndintinay on tigi dey, no waali dendenge jamaawi, guluuji yimɓe no waali, no deƴƴi hok. A nanta kutti, a nanta ketti. No waali ɗon habbi. No habbi darngal ngal yo daro. No anndi pellet naawigol jooni ɗo ko kondaane e nder duuɓi 10, 10 ans haray on tigi yalti. Alaa ɗum. Kondaane haa ñande darngal ngal dari. O wi'i ziyaratul quburi, juuragol gaburuuji ɗi mustahabbatun no yiɗa. Li annaha, sabu ɗi gaburuuji, tudhakkiru bil akhirati, ɗi anndintinnay laakhara. Ɗi anndintinnay ka fokkita ton. Wa tanfa'ul mayyita bid du'a'i wal istighfari lahu. Ngol juuroyagol ɗi gaburuuji no nafa mayɓe ɓen sabu du'anagol ɓe e insinanagol ɓe. Toragol yo Allah, yo Allah naadu ɓe aljanna, yo Allah jalbin gaburuuji maɓɓe ɗin, yo Allah jiccin moƴƴi maɓɓe ɗin e hoore bonɗi ɗin, yo Allah yaafo faljereeji maɓɓe ɗin, ɗum nafay ɓe. Ɓay non nafay ɓe, kamɓe mayɓe ɓen, nafay kanko wurɗo yahuɗo juuroyi on sabu anndutugol kan kadi ko ɗo o fokkiti, no gasa ɗum ɗon yilta mo e piiji bonɗi ɗi o wonno e waɗde goo ma o eɓɓuno waɗugol, ɓeyda mo wakkilde waɗugol moƴƴereeji ɗi o woni e waɗde o ɓeyda, ma ɗi o eɓɓuno waɗde tawi mo waɗi eɓɓa itta, a anndi nafiri cenɗen ɗi ɗi non. No haray ɗum ɗo no moƴƴi, no yiɗa. O wi li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sab maaku Nelaaɗo ka o maaki, "Kuntu nahaytukum an ziyarati l-quburi fazuruha." Hari mi wonino mi haɗi on juuragol gaburuuji ɗi. O tonguno fes, o wi tamo o yaha ton de sinara ko surrugol. Hari mi tongani on, mi haɗi on yaagol juuroyo gaburuuji ɗin. Kono fazuruha, juureɗi nani, yahe ndaaro, yahe juuroyo ɗon ɗi. Fa innaha, no ɗi gaburuuji, tudhakkirukumul akhirata, tudhakkirukum bil akhirati, hiɗi anndintinna on laakhara. Illa an takuna al maqbaratu awil mayyitu ala masafatin ba'idatin yattarru zairu ma'aha ila shaddi rahlin wa safarin khassin, fa innaha hina idhin la tushra'u. Illa an takuna al maqbaratu, si wona hara berɗe ɗen wonu, awil mayyitu, ma o mayɗo o ka surraɗo qabru makko o woni, ala masafatin e yolnde, distance, ba'idatin woɗɗunde, ka berɗe won ton no woɗɗi ha, ma ka qabru on won ton no woɗɗi ha, tawa yattarru zairu, wonɗo e juuraade on, tawa o feere o ala, ni feere ala, ma'aha wondude e ngol juuragol ɗon, ma nden yolnde ɗon, feere ala, ko yimo muttar ila shaddi rahlin, haɓɓugol hirke, mana préparugol ko waɗɗete. Wa safarin e yaadu, voyage khasin hertindu, fa innaha haray no ngol juuragol ɗo hina eden on tumat la tushra'u, haray lawɗinaka, newnaka. Si tawi berɗen ka woni ton, ha to jine préparation fi voyage, voyage spécial. Honto wonɗo yaade? Meɗen yaade ɗo Telimile. Kono naɓude, meɗen yaade ɗon juuragol ɗon Ceerno Kaari en, docteur Kaari en. Ko ton ɓe gaburina, ton ɓe belna. Ɗum non haray newnaka. Ko sa'i ko immo hara no ɓatti, immoɗa ɗo yaha juuroɗa. Kono yawgol digi, immoɗo digi ka woɗɗi, yaha honde fof kutu ɗon. No ƴetta oto, waɗa bagage ji, awa, waɗa sakuji, eɓɓana ɗum ɗo, ɗum no haray newnaka dey. Ko sabu on andi shirkuji ɗin heewuɗi ɗin, no yulirande yimɓe ɓen telen ka faatiɓe ɓen. Teddingol qabruji ɗin, teddina yimɓe wonɓe ton ɓen, ɗum no waawi pooɗude neɗɗo naɓa mo haa o naata e shirk. Ko ɗum si haɗa mahugol qabruji ɗin, e labingol ɗi pentira ɗi, e waɗugol ton kooma borire, waɗa ton ndayguji, waɗa ɗum ɗo weƴƴita, waɗa kaaro, waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo, tawa ɓe ganni, saahi ɗum ɗo no labira ni. Samakala alaa nder ɗo. Wonde ara ko samakala on nder to. O wi li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako laaɗo ka o maaki, "La tushaddu rihalu." Kirndi ɗin haɓɓataake préparé, hirndirɗi ɗin, illa ila thalathati masajida, sina hara ko yahugol e juulirɗe tati. Yahugol juulirde go e nder ɗe juulɗe ɗo tati. Honɗe woni ɗen tati? Ɗe préparante voyage spécialement fi yahugol e majje. Al Masjidil Harami, juulirde Allah hormante nden Makka. Wa masjidi hadha, o maaki e nde juulirde an ɗo, Madina ɗo. Wal Masjidil Aqsa, e juulirde nde woɗɗitinde nden to, ɗum ko wonde Baytul Maqdis. Ɗe ɗo tati, no warne kilima. Imme yahane digi, miɗo faala yahde mi juuloya Makka, dasi ko darɗe ɗiɗi. Hato jini préparation, hato jini e njooɓa, hato jini e billet, hato jini e ɗum ɗo. Siko Madina men, siko Baytul Maqdis men. Amma imma golɗo joni mbiɗa yahde e juulirde no men nani juulirde no keebu, telimile to, ten ko waliyaaɓe kaariɓe ko ɓen diduno nden, ma ko ɗon ɓe belna, ma ko ɗon ɓe juulayno. Miɗo yahde mi juuloya ɗon, non dagaaki. No waɗeede non. Mo ɓe yahe Daaka, yahe ɗo e ɗo, yahe ɗo e ɗa. No waɗa mawasimuji. Tayib. Wawi goɗɗo inna, "A, joni o yawgol uttugol juulirɗe kadi ɗum kadi tawa ka ɗon shaddu rihali." Wodi sukaaɓe goɓɓe goo wiɓe joni haray dagaaki yahugol uttugol juulirde. Ko waɗi Nelaɗo maaki, préparation wattaake sina yahugol e juulirɗe goote e ɗe ɗo tati lintiɗen ɗo. Kono jaabatoɗen ɗon. Jaabawol ngol, si tawi ko digi nde juulirde wonɗa yahande, tanƴinagol wonde sa a juuloyi ɗon, a heɓay baraji ɓuri sa juuli e juulirde tuɗo ɗen, haray a naati ɗo. Sikke wala. Woni si ko sermoni ko tumbodiral ngal wonɗa yaade, ella ala. Ko waɗi tumbodire men buy wonaɗe e waɗede ɗen. Tumbodire jokkere en ɗan, tumbodire diina, yawgol conférence ji. Wona ay juula e juulirde ton. No a yahata to julɗo tawa nokkure nden ka wonɗa yaade ɗon cérémonie on ko ɗon woni e wadde. Inna a julta eɗen juulirde ɗon. Kono na fi huulangol juulirde nden. Tanƴinagol nde juulirde no jogii ɓural, no jogii moƴƴere, no jogii magam, ɓuri juulɗe luttuɗe ɗen. Tamas kala ka fiɓuɗa wonde miɗo yahude ɗo mi rewoya Allah, tawde yahugol rewa Allah ɗon no ɓuri. Si mi waɗi sifa ngal dewal ngal mi waɗi ton, mi waɗi ngal ɗo, kono mi heɓay ton ɓuri ko mi heɓata ɗo kon, haray a naati ɗo. Sina hara ko nokku e ɗi ɗo tati. Fi honɗum, ɗi ɗo tati no ɓuri ka lutti ton fof goy. Kono sino wuggane, mana joni a wi'ugol ɗo, ɗo a juula ɗo darɗe ɗiɗi. Ma a juula ɗo juma. Inna min na ɗo ko kindi am yahata. Mi juuloya ton. Fi honɗum? A, min miɗo andi ton, goɗɗum no ton, ko ala ɗo. Ha, ko honto tippuɗa wonde goɗɗum no ɗon, ko ala ɗo? Ɓe adda dalil. A wi'ata lan wonde ɗo o no ɓuri ɗo o. Sina adda dalil. Sina ɗum min kay min nayi ɗa no ɓuri ka wiɗa no ɓuri ɗon. Sina ɗum gasata. Joni noon ɗiɗo nokkeli tati, ɗiɗo ko nelaɗo on tigi maaki julde wotere juulande Makka. Si Allah jaɓinde no ɓuri, sifa nden si juulama laabi guluji 100 nokku goo. Tawa na Makka na Baytul Maqdis. Ɗon kadi ko ɓural ka. Baytul Maqdis, o wi ko julɗe 500. Mo juuli Baytul Maqdis, julde wotere. Allah jaɓi nden, no ɓuri si o juuli wano nden ɗon laabi 500 nokku goo, tawa na Makka na Madina. Ɗo no jogi ɓural. Tawi juulirde wonde goo kadi, no woodi, ala. Luttuɗen fof no fota. Sa wi'i tun ndeɗa no ɓuri ndeɗa, a addanay en ko honto cippuɗa. No ɓeydi ɗon, wono Masjidi Quba. Nden ɗon kadi no jogi ɓural wongal goo. Na sowgol, multipliugol julɗe ɗen. Kono Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, o ɓaŋotono Madina, o acca nden juulirde ɗon. O seppa, o yaha haa Quba. No yoni fayda kilo 5 leydi. O yaha o juula ɗon darɗe ɗiɗi, o arta. Wonde o waɗɗo seeno haa ɗon, o cippo ka mbaɗɗateri makko, o juula darɗe ɗiɗi, o arta. O maaki mo salligi ka mum, ari haa e nde juulirde ɗo, ɗum ko Masjidi Quba. O juulɗo darɗe ɗiɗi, o heɓa e baraji waɗɗo umra. Ko fof mi faala wiide, nokkeeli ɗin, ka lasli nokkeeli ɗin, fof leydi Allah ndi no fota. Ko ɗum woni lasli on. Allah noon no suɓi toon, wi, "Awa, ɗo no ɓuraninmi ɗo, ɗo no ɓuri ɗo, ɗo no ɓuri ɗo." Ko Allah tun waawi ɗum e Nelaaɗo makko on. An, si a wi'i ɗo no ɓuri ɗo, goɗɗo goo kadi innay ka wiɗa no ɓuri ɗon, ka makko no ɓuri. Idan yahugol udditugol juulirde wona ella. Kono na ya fiɓu wonde nden juulirde wona nde udditeede, masalan, nden jumaare ɗon, si ko jumaare uddita e muɗum, mo juuloyi ɗon juma, ɓayi ko juulirde wona nde udditeede, no jogii baraaji ɓuri si ko juulirde hinde uddita noon neeɓi, on tigi juule muɗum. Si ko ɗum yaaruɗa haray haaju ma boni. Kono si ko yaagol ko fii tawtugol siɓɓe ma, weltagol Allah heɓi suudu. Suudu Allah noon no udditeede. Min kadi sago am mi tawete ngon welo welo ɗon, sembingol on jamaa ɗon, ɓeydugol, hollugol julɓe ɓen, hiɓe ɗuuɗi, hiɓe jogondiri. E no gasa heɓoya nafoore ton, e yiida nana karamokooɓe no waɗa yewtereeji, ma yiida e woɓɓe goo, ɓe wayndinuɗa, tokka enɗam maɗa, sifa ɗin maqasidul hasana, si kon ɗum haray ella ala, min on mi yi'aali haray ella e muɗum. Madama ko ɗiɗo, ɗi fandareji ɗo. 14, 14 on, ma yaquluhu za'irul quburi. Ko wi'ata kon wonɗo e juuraade qaburuuji. Mo yehi ka qaburuuji, no juuraade qaburuuji, ɓay wi no selli, no moƴƴi,